nde Allah kadi yanti o wi min kala ɗo dendal wonti tawde ko Allah ngal remdiri mboɗo yanti hen ɗum ɗon ngal ɗo dental ko alliyankewal eɗen mbaɗa duwaw mo mbaɗeten o ko eɗen pop eɗen ñaago Allah yo Allah jaɓan en golleji men eɗen ñaago Allah ko woni fandare men ko yo Allah rokku en eɗen ñaago Allah kala jonde jooɗinode jooɗori hono ni nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi on jooɗota koye jonde onon ko on julɓe ɓolɓe oɗon kaala Allah nelaɗo so wona min Allah mi tellina yurmedam e nden ɗon jonde nden jonde nde yurmedam telli hay goto e mon ummota koye nden jonde so wona onon pop ƴetton ɗon malal ngal malkiso ala caggal mum yo Allah waɗan en noon ɗum noon worɓe ɓe e ha e rewɓe ɓe celligiɗo bawɗo wadde duwaw mo mbatten o waɗa mo wawa ƴeewa nen duwaw mo wawi kono hay goto en jaafaki ga duwaw mum sabu Allah tan andi mo duwaw mum jaɓete Allah wiyani ko worɓe tan duwaw mumen jaɓete Allah wiyani ko rewɓe tan Allah wiyani ko mawɓe tan o wiyani ala kirtinede so rendi ko fof duwoɗe Allah jaabo kadi nela sallallahu alaihi wasallam wi duwotoɗo e biyowo amin fof ko duwotoɗo abdayi ayni kamɓe ɗiɗo pop koɓe duwotoɓe so tawi duwaw kadi duwama ha gasi ala ko heddi duwotoɗo goto en cuptimana duwo yimɓeɓe pop yo ndendu mbiya amin sabu so yimɓe mbaɗi ni ne mbiya amin malaikaji kañumen ne mbiya amin wa man tawafaga taminuhu taminul malaikatu ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi wa ma ta'akhkhara sa aɗa wiya amin wayana duwo malaikaji ne mbiya amin so tawi amin ma hawre amin malaika an kam ganda malama wonta malki yo Allah waɗanen noon joni dowuji cuɓaɗi ɗi enen worɓe ɓe tawde jonde nde ne heddi seeɗa kala gorko yo wat fatiha lawol salatul fatiha jaɓe 75 so tawi jonde nde ne hokki ɗum debbo foof so en dañi bawɗo ɗum yo wat mo wawa yo wat astaghfirullah ha duwuji ɗi gas salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh